بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tagaka honoma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaare capantati duujal hitande ujunaje nogase tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifaɓe men diine e khalifaɓe men aada musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende ene yaade tarihaji men gonɗen koye tariha annabi moussa hakkude muɗum e ndiɗo hen ngaari bondi wiyetendi firawna taw kadi ne dusodira e meɗen musidɗo men guiɗo men sehil men ceerno Khalid Abdullaahi Saar alhamdulillah hanki noon hewɓe tooñi musidɗamo Mouhamadou Ba gorko mo asde balla jalluɓe kan hanɓe ɓe hanki ko laayiɓe no feewi tawno aɓe jiiɗi hoore mbaaɗo no feewi waɗede haako aha noon gando noon ko min wanna wona kanko kala ñande aljuma lebbi jeegom kala ñande aljuma lebbi jeegom ɗo Yaoundé ɗo cité verte lebbi jeegom ɗo Yaoundé cité verte wonno ko 2001 lebbi jeegom kala ñande aljuma wiyeten ko Saar hoore mbaalo nani min ko tewo cohlumi hoore nde noon so yiɗɗa fof mbaɗa wi waɗɗum e haako min mbaɗiɗe haako ɓayde jalluɓe kan hanɓe ko laayiɓe cikkata noon ko kanko ñamata hoore nde e laccirde ala koye ko min tigui ɗum noon ɗaccemo deeƴo koy ko ɗon ciftorten jatigui men to France woni Abdoul Ba gorko mo jiinga kame joom suudu muɗum Oumou Ba e sukaɓe mabɓe sohna Aissata Ba sohna Hawa Ba sohna Faati Ba ceerno Amadou Ba afo galle o ko noonne kadi sohna Oumou Ba ɓe goni sukaɓe makko sohna Khadijatou Ba o woni kodda makko ko noonne kadi kanko Oumou Ba joom suudu ceerno Abdoul Ba kamɓe goni jatigue ɓam to cité kamɓe goni jatigue ɓam to Boissy France yimɓe moƴƴuɓe no feewi kono ne kadi Baba Sada Kane jinnaɗam tedduɗo gorko mo ndulmaji ɗum noon en calminiɓe kamɓe foof e kuuɓal hay goto hen ɗaccani e bandiraɓe taweteɓe jogli keddiɗi kala ceerno Khalidou Abdullaahi Sy en garti e yewtere meɗen buuɗal yurmeende taw kadi faati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah hanki bandiraɓe kala kolliti weltare men mawde no feewi nde tawno ɓe kolliti aɓe cabbino ɗum teni kadi aɓe ɗaminino ma en garte mabɓe ɗum noon ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi wima mbara fini alhamdulillah mi duwanimama kisale ɓuural nden kay yajande yo ɓeyde mani ɓesgu ma kala ɗum noon calmina bandiraɓe natinen yewtere meɗen fuɗɗima ñawlude seeɗa ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah Qur'ana dawngam worodo winde tawreta min jil zabura limata Qur'ana dawngam worodo winde
ya fama adama ileki ñaamno dandamanoho sabu ɓerɗo minde. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. mi salmini dendagal julɗo jogorɗo heɗade daaɗe men ɗe. mi wi yo weluyo Allah won e makko kanko julɗo o ɗo woni kala. yo Allah moƴƴan julɓe, yo Allah hokku julɓe yaajede, yo Allah luuɓe en cellal ko juuti enen e dendagal julɓe. en calmini dendagal julɗo ɗo woni, kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodere men e ɗamɗo gurdam. en ñaguima Allah yaaɓeɓe e mabɓe yo Allah moƴƴanɓe toon, hebbine e mabɓe yurmede mum nde ganduɗa so tawi o waɗi ɗum e goto e meɗen caɗele hankkadi godanani ɗum. nden ɗon yurmede nde ganduɗa ene sudda foof taw hay hunde wawa yiyede eko metti, yo Allah hebbin ɗum e mabɓe. en ñaguima Allah subhanahu wa taala jinnaɓe meɗen heddiɓeɓe yo Allah junnu gurdam mabɓe, yo Allah low e mabɓe cellal ha heewa, yo Allah duusirɓe yitere mum yurmede kaddi koɓe guura. caggal ɗum en calmini jinnaɗo men, ceerno men, sehil men, giɗo men, taw ko mo Allah waddi en, taw kadi ko baddigal ceekgal aada, yidde timmude, hoolare timmude. en mbawa haalde taw en kalani haala makko. nde won noon Allah subhanahu wa taala kala ko mo waɗa sababu, kadi caggal ɗum o wi kala mo yettata sababu wawa yettude Allah. wadde en jettimo, o wiyete ko alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi ɗon ɗo soringo ɗo. en gari ha ɗo galle ɗo, en calminimo, en juurimomo, en ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe. o dari ko e lawol Allah, o dari ko e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, o dari ko e rewde Allah, e rewnude Allah, e wallude dendagal tagoje Allah, e wallodirde e mumen. laaɓɗo laaɓtuɗo. en calmini ɓesgu makko foof. ene ardi e mabɓe to banggue worɓe Mouhamadoul Ghali fayi alhaji ceerno, fayi kadi ceerno Aliyu ceerno, ha telli less kamɓe foof. to rewɓe to ardiɓe ko sokhna Aminata Mbayi, rewi hen ko sokhna Jariyata Mbayi, ha telli less sokhna Jariyata o taw o innira kadi ko bonum debbo ceerno, onne kadi en batti ɗum hen, en calmini men juurimomo. on noon ko gondaɗo ɗo e sen jeede Vosges, to mo wonde mo takkodiri nene men goɗɗo no wiye Coumba Guedda Sall. en calminiɓe kamɓe foof. en ñaguima Allah nde Allah hebbinta e mabɓe yitere yurmede. Seydi Saar mi salminima, mi ñaganimama Allah moƴƴere nde Allah junnata balɗe moƴƴina battane. amina ya rabbi ya rabbi. ko jibina ko yo Allah waɗa hen barke, so Allah waɗi hen barke yo Allah hokke ñamde hen ko juuti. amina ya no rabbi. jiɗɗaɓe mbaya ni, no Allah ɓuuri yiɗirde no fewiri Allah ni, yo Allah waɗiriɓe noon, taw noon aɗa tawa, aɗa daara, aɗa welti, ene yaade e weluye Allah. machallah machallah. mi salmitimama, mi weltanimama, mi artiri e ma konngol to ko musidɗo ma, guiɗo ma, sehil ma, bande Khalidou Abdullahi Sy. mi artira e ma konngol e on ɗon saaha ciftina en holto jaranno ɗen e on ɗon saaha jokken golle. en calmini hettiyankoɓe ɓe foof noon. eɗen ñaagui yafuya, téléphone ngaji ne gara ɗo, vocal uji ne gara ɗo, taw en lirani ene wayno leydi. kono noon eɗen ñaagui yafuya, en calaki, en donkat koko heewi kadi ko Allah kalduɗen, en ɓuraɗen doole tan. en ñaaguima yafuya kala mo en jaabaki wona salade meɗen. en ñaaguima yafuya saabi Allah innulaɗo mum sallallah. nde won noon neɗɗo so tawi ƴetti temps mum
o ƴetti téléphone makko o ƴetti crédit makko o ƴetti fof makko o noddi neɗɗo so tawi o dañño ko neɗɗo o jaabomo kono kadi neɗɗo o so tawi hono ma en ano noddowomo hono ma en ina keewi noddoɓe mum e waɗoɓe vokkuluji ene wawi hen sa sattiramo wawde jabtade dendagal noddoɓe mumɓe ko ɗum tan kono so sago wonno kay kala kalduɗo e men jaboɗen ɗum noon ene ñaaguimo yafuya Saydou Sarr ɗum noon siftinen to jaranno ɗen e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy ko duwiɗa koye mbi allahuma amin ya rabbi ya rabbal bayti ko noon tan ko kewɗen wiide kala saaha ko yo Allah rokku men moni kala famana goɗɗo o wonmo mbatta message o liira o wasa jabade woto sikkito wonde o yiiɗa jabadema ala miijo tan to foti wonde ɗo mataw o jabaki walla taw wawata jabade walla taw wonko heeɓi goɗɗum walla taw won temps ɓittiɗo ɗon ɗeɗo gueɗe kala nde tawno internet neɗɗo felta hen neɗɗo guila to banggue appel walla internet walla gueɗe parle vocal ɗen gueɗe kala ceerno Khalidou mi haali ɗo nane jatigam goto to leydi France woni Abdoul Ba weeɓani noon nde tawno neɗɗo so wannima teddugal ne moƴƴi kaala guila WhatsApp arani ɗum ko 2008 wonno 2008 Allah itti kam Gabon mbaɗa yaaha leydi France taw mo jogui sehlam goto tubak ne wiye Vovan ko musidɗo no fewi kadi ko pédiatre kadi ko nayejo no fewi horsinam horsinirimi saabu Allah horsini kala ko takki kam mi yiiɗa jippade boɗejo mbo jogui sehlam goto ne wiye Amadou Anne mi salminima Amadou Anne ha tan to leydi Mauritanie on jeeyi sababu sabu ko kaw makko woni toon nde garmi jippimi ko kaw makko Abdoul Ba kono holko Abdoul Ba waɗi ñande kikiɗe garmi o wari ko jawdi ɗon ɗo Boissy ɗo suka makko foof jalti jaɓɓi kam dummonno mo Allah waɗimi ɗon e galle makko joom suudu makko e sukaɓe makko pop mbalata ko yewtidemi ha wiyata ceer tugganma tan jamma ha wiye ɗo woni 5 heures de matin ɓiɓɓe makko ɓe foof min jodata min so waktu yoni minen fof juldata minen ñamdata jaddata jewtitta wona hunde wemde on woni Abdoul Ba gorko mo jinga ani joom suudu ma Ummul Khayri Ba mi salmini mon mi juuri mon kadi mi doni mon nde tawno wona hunde wemde ko teddugal saabu guilɗi WhatsApp uji garani ɓe mbaɗi ngal ɗo teddugal guila 2008 ɓe mbaɗi ngal ɗo teddugal nde tawno ko adi ɗiɗo WhatsApp uji eɗen joguino jaɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗen jaɓɓe kadi mbay kono WhatsApp kono ɗen ko jaɓɓe goɗɗe to banggue jokkere en ɗam yewtere wonde e sifa taw wona hande no wayani ɗum noon hay Oumou Ba debbo goɗɗo to leydi Mauritanie en gandimo guila 2007 lawol men gadigol ardi Nouakchott ko kanko wonno jatigui meɗen nden jippiɗen ko leegal ngal ma artiyam siko jim ko ɗon lowɗen galle sara kulle goto kanko emo jeeya e sababu taw ko banimen debbo Faati Abou Saar jeeyi oɗon sababu onne Oumou Bane mi salminima ha toon to Peka onne jeeya koye adiɓe anodire nder leydi Mauritanie saabu ko guila 2007 guila WhatsApp arani ɗum ne kadi koye ɓuure mawɗe kongol woni go'am arnode Nouakchott ceerno Khalid Abdullahi Sy siftorde jaatigueɓe guila ngo weeyo arani ko hunde moƴƴude aɓe keewi ɓe limota ko sokalla e ladde nde e nokkuji ɗi kala ma en gartoy hen saahaji goɗɗi nde tawno moni kala ne foti siftorde jatigui muɗum moni foof ne foti siftorde jatigui mum nde tawno moni foof wannama teddugal sa wannama teddugal woto yejjit teddugal nde tawno teddugal dasetake rondete ceerno Khalidou jaranoɗen ko kanko annabi Moussa wile ɓe beddima cabbi e ɓoggi mumen kanji kala dagani annabi Moussa fuɗɗima hulde Allah wimo woto hul weddo ko woni jungo ma ko ceerno Khalidou bisimilla maɗa Saydou Sarr mi salmitimama mi weltanimama a haali gonga to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen wallahi ɗo boddi makko ndi kanko annabi Moussa ɗo weddi sawru ndu wonti boddi ɗo haade ɗum nde ɓe beddi koɓe beddorno kamɓe wileɓe capanɗe jeeɗiɗo ɓoggi mabɓe e cabbi mabɓe gonti bolle ɗi dagani annabi Moussa ɗo ɗi daganimo ɗo o fuɗɗi tinde kulol e ɓernde makko Allah subhanahu wa ta'ala wahyimo wimo woto hul ɓeɗo ko an foolata ɗumen aɗa andi no mbatta weddo ko woni e jungo maako sa weddima ko woni e jungo maako ma ɗum wontu boddi mawdi ngowla mawba ñamoya ko ɓe beddi ko foof toɗɗo ɗum ay ɓeeɗo koɓe gaddi ko mbilew an ko joguiɗa ko wona mbilew ko gonga e gonga
ɓe koɓe golli ko bilew ko golle bileejo. an noon ko jogiɗa ko alliyankagal. alliyankagal noon yaadata e mbilew. alliyankagal waawi mbilew eko woni dow mbilew eko woni dow ɗum kadi ko alliyankagal waawi. ɓeeɗo noon koɓe gaddi ko mbilew. an ko jogiɗa ko alliyankagal. wadde ko jogiɗa ko waawi koɓe jogii ko. wadde noon woto hul weddo dokkoru ma ndu sa weddima ndu ma ndu wontu ngowla ndu toɗɗo koɓe beddi ko fof ha laaɓa. e on ɗon saaha annabi Moussa weddima sawru mum ndu folwi ndu wonti ngowla. nde ndu wonti ngowla ndu toɗɗi dendagal koɓe beddino Seydi Saar. kamɓe wileɓe ɓe eɓe puttini gite eɓe ndaara dendagal yimɓe annabi Moussa jeeyaɓe e bandum en kono Firawna ene fooliɓe eɓe ndenti e yimɓe Firawna. Israila naɓe woni koreji Moussa, ɗiɓɗiyankoɓe goni koreji Firawna, kamɓe fof eɓe goni caggal Firawna. kono noon Moussa e Haruna ina keedi banggue ga henna ko million ngaji yimɓe ene goni caggal ndiɗo ngaari bondi mbiyetendi Firawna. e on ɗon saaga boddi Moussa ndi toɗɗima dendagal koɓe beddino kamɓe ɓeeɗo wileɓe ɓe ne jiiɗum tan pottini guite ŋaaɓi kunuɗe taw noon koɓe hulɓe. nde ɓe kuli kulol satti yetti nokku hankadine kulol ngol yettima nokku ɗon e ɗon ɓe cujji e leydi kamɓe wileɓe ɓe. Seydi Saar ko ɗo tan ɓe cujji e leydi. ɗum noon konngol arta e ma e on ɗon saaha jokken golle Seydi Saar. est ce que Allah waddetake goɗɗum ala wonko woni goɗɗum ko wona Allah. Allah ɗo ari kala gonga feeñat tan. ceerno Abdullaahi Sy est ce que ceerno Khalidou ɗeɗo jewte ko jewte moƴƴuɗe. aɗa ɓattodira yimɓe aɗa ñewtodira yimɓe aɗa dokka pinal e gandal teni kadi aɗa tagga neɗɗo ruttade e joomum. wileɓe cujji ɓerɗe mumen koote joomiraɗo ceerno Khalidou ɗo ɗo wileɓe cujji holno ɓe mbaɗi. Seydi Saar mi salminima laawol gongol. mi weltanimama mi haalanma ɗo gueɗel haade mi jokkude yewtere nde mi dañi hunde hikka hawnide ɗeɗo jewte ala fof koɗe mbawa addude e aduna. gorko goto min jokkodiriɗo ñande Samba Julde mi dañiɗo hen hedde ujunnaje 4 vocal e ɗen ɗon ujunnaje 4 vocal taw ko yimɓeɓe mi meeɗa andodirde e haaldude. ene e mabɓe gorko goto ina wiye Mouhammadou Sow o jeeya ko Madina Gounas o wonanno ko leydi Côte d'Ivoire. Saar ko hunde hawnide no feewi. o waɗimi vocal o haaldi e yam o wi kam min de a anda kam kono noon jeeyami ko Madina Gounas ko leydi Côte d'Ivoire noon ɗannortonomi toon ɓurmi wonde. ɓayde noon mbiɗa ka sorigonajo kadi ko si jetteteɗa mbeɗa anduno gorko goto ne wonanno toon minen gondanno ko musidɗam ene wiye Abdullaahi Sy ene jeeya soringo. o sankinoma noon ko ɓooyi joni kam ɓaade ko toon jeeɗa te ka sisiyo te kadi mboɗa nana aɗa wiya ko Khalid Abdullaahi Sy mbiyeteɗa mi namdoma omo jogino sehil makko goɗɗo o haali inde nde e on ɗon saaha o haali o gasni mbimomi est ce que Abdoulaye Sy o wonanno ko lokko joro. o wi aha mbimi kono o sakkiti wonde ko Adjamé. o wi aha mbimi kono o liggorno ko plateau. o wi aha mbimi hedde 13 ville limtumi tan kalmi. o wi wallahi ko on mbimi min ko on jibinimi.
o wi wota haal mbimi wallahi ko on woni babam min jibinami ko lokko joro caggal ɗum min garti ajame ko hunde hawnide no fewi ko gorko moƴƴo ene wawi mo heeɗo ko kalmi ɗo ko min baddindani guila ndenne kadi so Allah min gona haaldoɓe ñande foof kono kam amin nanodira kadi kankone omo neldami ɗo o jogi no fewi ko gorko moƴƴo en ñaguima Allah yo Allah yammo moƴƴere o namdi kam gorko goɗɗo ko sehil babam wonno o wi on noon o tinani sankare mum ene wurno saabi duuɓi ɓennudi seeɗa ɓe pottino Madina Gounas Daka mbimi aha o haali inde nde mbimi onne ko rawane sanki eyyi ɗum ɗo foof yalti hen aɗa andi ɗum ɗo ko hunde mawde no fewi wona hunde tokosere Seydi Saar mi ñaguima yafuya gam lombudemi ɗum ɗo e jewte he kono mi wawa wasde haalde ɗum on ɗon saaha wileɓe ɓeɗo mbi ɓe gonɗini annabi Moussa ɓe gonɗini Allah annabi Moussa e Allah oɗo annabi Haruna sibi kamɓe koɓe jiiɗo ko wona mbilew sa ƴeewi dendagal Misra foof so tawi rendinama Égypte foof so rendinama kala joguiɗo hen gandal foof rendinama ko 90 ɓeɗo ɓuuri gandal joni noon hunde immade banggue goɗɗo ara foolaɓe kamɓe foof folde goto e mabɓe tan ne satti sibi koko seeɗa ene setta kamɓe ɓeɗo koɓe seeɗaɓe eɓe cetta e nder gande leydi ndi joni noon oɗo ara joni tan o foola hay sinno ko goto e mabɓe tan ɗum wona hunde weɓnode no fewi Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy oɗo hen gorko mo kalɗa o yo Allah junno balɗe makko no fewi nde tawno kadi ko ni hen tawno jewteɗe aɗe gadda gandal kadi aɗe gadda enɗam aɗe gubbita ko heewi ɗum tagui noon neɗɗo foof yo innito innitade nde ne moƴƴi tigui saabu ne walla yimɓeɓe tawno yimɓe hewɓe e nder yimɓe men koye ladde he mawnuno ceerno Khalidou est ce que ko wonno million ngaji gadda taw ko ɓurɓe wawde gandal e nder leydi Égypte te Égypte ne seedana e nder aduna o ɓurɓe wawde mbilew ɓe mbaddi kawguel hakkude mabɓe ha heddi 90 ɓurɗo forde leydi oɗo annabi Moussa feeñi joni are mabɓe ɓe ganda to jangi ɓe ganda to iwi meeɗa feeñ meeɗa inde mum nani ɗum ene nder men ha joni ngo wuuro ngo andire gandal Allah waɗa neɗɗo goto jibine ɗo joni o jangga o ɓuuraɓe kamɓe foof wuuro ngo rutto añamo walla ɓe koodi men kuɓɓunoɗon ɓe mbiye nde hoodere so huɓɓi ɓe ñifat joni ɓe mbiya ɓe ñifa ɗum ene men ha enen julɓe ɓe e koye men ceerno Khalidou ɗon kamɓe nde ɓe cucci hol hakkillaji ɗi Allah rokkiɓe ɗon ngam ɓerɗe mabɓe ɗe ruttade Allah andudeɓe ɗum ɗo koto Allah immi ɓayde kamɓe koɓe anduɓe Seydi Saar ko seeɗa setta e nder gandal leydi mabɓe anduɓe foof ndendine ene seeɗe ene sette ene seeɗe ene sette ene seeɗe ene sette ha ko ɓuuri helɗude e gandal mabɓe ko yaltina waɗa banggue woni 90 ɓeɗo 90 ngara tan poola hen goto wona hunde wende ko hunde sattude joni noon kanko annabi Moussa o ari o fooli kamɓe foof eɓe gandi kay leydi ndi fof so rendirama ko ɓeɗo goni wawɓe ɓeɗo mbawi ko heddi leydi ko foof ɓeɗo noon folde hen goto tan ko haaju mawɗo saka folde kamɓe foof joni noon kanko annabi Moussa o ari o fooli kamɓe foof wadde kamɓe foolaɓe ɓe gandi koɓe jogui e gandal ko so neɗɗo ari wawi folde goto e mabɓe saka kamɓe foof wadde ɗum ɗo wona mbilew ɗum ɗo ko gonga firti sibi kamɓe e on ɗon saaha ɓe metti yaadude to banggue gandal mbilew e on ɗon zamanu moɓe nawdete ala e jiyani kamɓe joni noon oɗo ara foola kamɓe foof te koɓe saɗaɓe cetta e nder heddiɓe wadde noon ɗum mawni e mabɓe ɓe dari eɓe jogui mawɗo mabɓe goto kamɓe 90 ɓe
on jogii yiyande maɓɓe kamɓe fof ko on ɓuri huleede e nder maɓɓe. on noon ene waawi sifaade sifa kala gandal ngal o yi omo waawi sifaade gandal makko hokkiima omo waawi sifaade ɗum ɗo ko mbilew walla wonaa mbilew. o heɓii gandal e mbilew haa so o yii gandal ene feññine boowal omo waawi wiide ngal ɗo ko gandal mbilew walla ngal ɗo wonaa gandal mbilew. Seydi Saar on ɗon mawɗo noon ko yii ko o noddi heddiiɓe 90 ɓe o wiiɓe ɗum ɗo wonaa mbilew. ala ɗum ɗo wonaa mbilew. ala wonaa mbilew. ɗo ko jogiɗen enen hannde ɗo e gandal ko oɗo so ari waɗiri en no waɗiri en ni ala ɗum ɗo wonaa mbilew. mawɗo o noon ko curiiɗo yeeso seeɗa wonaa gumɗo noon kono jiiɗe ɗe mbelaani kono kam ko kewi ko o yii ɗum koye ɓurɓe waawde gandal mbilew o jeeya kanko woni mawɗo maɓɓe kam fof. jooni noon o haalniri ɓe ndaani kanko oɗo mawɗo oɓe ndari kamɓe fof puttini gite eɓe ŋaaɓi kunude o wiiɓe ɗum ɗo wonaa mbilew. so tawi oɗon koolinoo kam haa hannde ko hoolare mon ne heddi e yam somi haali to batte gandal oɗon paamanno oɗon jaɓa haa jooni paame ko kaalami on ko ɗum woodi ɗum ɗo ko oɗo addi wonaa mbilew. o wiiɓe daani kanko mawɗo o Seydi Saar ɗum noon konngol artii e ma e on ɗon sahaa jokken golle. ceerno Khalidou aɗa anndi ñanngotooɗo baɗowo ñenngi e baɗowo gandal kimia mo ngannduɗaa oɗo henna ene sirti ñanngotooɗo kala nde ñenngi gayni aan ngarɗa sara ñanngotooɗo mbaɗɗa gandal gongal ngal jiida e ñenngi omo anndi ɗum wonaa ñenngi sabu hollum kala sifa ñanngal omo janngi oɗo henna jogii ko goɗɗum. ɗum waɗi noon kanko oɗo henna mawɗo o heɓi haqiiqa sinno tan wonino ko mbilew wonno ene gasa taw wayata ndani walla taw ngowla annabi Moussa ba wawata ñamirde ni hen kamɓe koɓe gaddi ko. ceerno Khalidou mawɗo o wiɓe ɗum ɗo henna wona mbilew kono wa anda to iwi kam komo andi kam wona mbilew ko gandal dangal mbilew nde tawno anduɓe so keptini gando tan aɓe gandi kala oɗo gando ne fooliɓe aɓe kewi jibbilade walla ɓe kuldamo ɓernde. ceerno Khalidou mawɗo o caggal wi noon kañum e rewɓe e mawɗo o ɓe holtoɓe battidi kamɓe kala. Seydi Saar mi salminima laawol gongol eyi mbiɗa wonde mawɗo o wiɓe ɗum ɗo wona mbilew wadde joni holto wattidi. ay wattidi tan ko nde o haalniɓe eɓe jaɓanno ko haali kala yimɓe wonduɓe e wuuro ha joni ɗum ne heddi eɗe wawi jogade seeremɓe hewɓe jogiiɓe gandal e nder wuuro kono noon taw enen foof sen ndenti eɗen dokki hurum eɗen dokki rentare goto e mabɓe eɗen jogui mawɗo tan mo ganduɗa eɗen gandi kam oɗo omo seeɓi gandal omo rokka gueɗal e on ɗon banggue walla hay sinno wonko kewi so tawi ko renduru ne haale foof so haali kanko so haali ko haali ko ene teske to banggue gandal wuuro foof ene waɗi hay Allah subhanahu wa ta'ala ko noon wi o wi o fawqa kulli dhi ilmin alim ene dow kala neɗɗo gando ene dow kala on gando goɗɗo onne kadi ne dow makko gando goɗɗo abadan fotata woda tan ceɗɗo goɗɗo onne kadi goɗɗo seeɓa ɗum ha yetti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on seeɓi dendagal windere nde onne kadi Allah woni dow muɗum Allah mo ganduɗa ala ko woni dow mum ko ni aduna sifori wadde oɗo ne kanko ɓuuri heddiɓe gandal sa yaari banggueji ɗi fof ko noon hay moƴƴere kala biyaɗo ko moƴƴo won ɓurɗo moƴƴude hay bandiyagal kala ka biyaɗo ko bandi won daɗɗomo ko heddi ko fof ko noon kamɓene oɗo ɓuuriɓe gandal haalniri ɓe dani ɓe jaaɓi ko haali ko no ɓe jaaɓiranno gila adana ni e on ɗon saaha ɓe gari ɓe cujji ɓe mbi min gonɗini Allah mum Moussa e Allah mum Haruna o ɓe mbidani Firawna ene dari ene daaraɓe ɓe gonɗini Allah subhanahu wa ta'ala ɓe mbi minen nde min gonɗini joomi amen min gonɗini joomum Moussa e joomum Haruna o Allah maɓɓe o nelɗoɓe ɗo o min gonɗini oɗo e on ɗon saaha Firawna rangani ɓe
Firawna wi eyyo on gonɗinat oɗo gonɗinonmo ko adinde mbeɗe yamira on yon gonɗinmo wona min yamiron yon gonɗinmo ko onon tan beela oɗon gonɗinam te yamiroram arani holko waɗi oɗon golle ɗen golle joni noon mi faami ko complot woni ɗo onon e oɗo Moussa akko on haalduɓe ko on waɗɓe complot oɗon gara oɗon liɓa laamam ndeke hademi yidirde e mon yo gar ballon kam e makko kanko gadino ɗon yidirde eyyo mi faami ko jahoton ko mi faami ɗum ko kanko woni mawɗo mon gandinɗo on nguɗo bilew ɗum ko complot o andini on bilew ngu caggal ɗum garmi noddumi on garɗon jasnoɗon koye mon liɓɗon koye mon peññinɗon ronkere beele laamam ina liɓa koye makko gonduɗon ko mi noddi on kono onon ndeke ko e makko gonduɗon Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ndeysan so Allah wirni haqille an ko jiyata ko oron ka yiide ko hunde sattude aɗeni hay nder galle jiituɓe baba ɗiɗo gona ɗon walla resudirɓe gona ɗon walla sehilaɓe gona ɗon gadda yiyande wande ni taw ko yiyande fewde oɗo ronka tan yiide yiyande ko fewde o ronka tan yiide ha wona o yedda tan yiyande ma nde teni kadi won aroɓe so jii yiyande gandi ko yiyande fewde eni ha e tikkuɓeje men sene ndiide ne gaafe gara gadda yiyande fewde goɗɗo ara wi ko nde taw ko on tan wiyata ko nde ɗo yiyande waɗe janggo so ndiyam ari galle nana ndiyam jiyanɗe ɗe ceertu caam ten taw ganduɗa gonga kam foti tan ko wonde gonga yimɓe ndewa ɗum kono noon Firawna ronki tan yiide ceerno Khalid est ce que koni sifori Firawna wi ɗum ko complot ɓayde wi ɗum ko complot o jaɓani ha joni hol feere nde Firawna ƴetti ceerno Khalid eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol eyyi koni sifori e on ɗon saaha kanko Firawna o haaldindani haala ka o wi ko oɗo woni mawɗo mon gandinɗo on bilew ndeke kon waɓɓe complot e kadi kon mbiɗon ɗo on donki ko on peññi ronkere kono ndeke on donkani e kadi kanko oɗo o jangguin on gandal o heddi hunde ko omo fiira on onon ne garɗon ko ponnoɗon hollude ko foof e gandal on kollani ko feccere kolluɗon ko heddi ko peññinɗon ronkere ko complot o jangguini o wonko heddi komo fiira on hay son jaltinino gandal ngal joguiɗon ngal foof onon ne kayne on gari oɗon ponno feññinde temedere peññinɗon capanɗe joyyi ko heddi ko kolluɗon ronkere beele oɗon ndende e makko liɓon laamam ngu mi faami on mbawa wadde komi anda joni ko heddi ko ene wawi jiyon ko jogormi wadde on ko jogori hebde on taw ko juuɗam ɗe mbaɗi ɗum ko joni jiiron ɗum guita mon mami taj juuɗe mon mi taƴa koyɗe mon e luutodirde mi taƴa jungo woto woni jungo ñaamo mi taƴa koyngal gotal woni koyngal nanal caggal ɗum mi ƴetta on mi feŋa on e ɓale mi feŋa on e leɗɗe mami leftu on lefte bonɗe e yo komin koyno toon komin bonno toon laamu muɗum hami serta e mon joni mami taj juuɗe mon e koyɗe mon taw koko lutodira mi feŋa on joni e on ɗon saaha wileɓe ɓe keɓɓitiɓe mbi aɗa andi ko woni gonga o wi gonga ni ala gonga he ala min tan woni Allah goɗɗo ala oɗo ara joni tan oɗon ƴetta oɗon gonɗinamo mo on gandu min emo Moussa wiyata ko Allah mum o hol ɓurɗo sattude lefte min kam ko joni jiya toon leftam de kadi mo on gandu min e Allah mum Moussa o holi ɓurɗo duumade lefte hol ɓurɗo ɓoyde lefte ɗum ko joni jiya toon ɓe keɓɓitiɓe mbi kamɓe wileɓe ɓe he Firawna aɗa andi ko woni gonga minen min cuɓakima min jiiti Allah amen tagɗumino min jiitimo an de min beddimamaɗa wona an min cuuɓi ay minen komin gonno e dow mum ko wasde yiide gonga minen min jii gonga min gonta rew fenade min cuɓakima caggal gonga ari e amen min jiiri guite amen oɗo Moussa e nelɗom o min gonɗiniɓe min gondiri tagɗumino min gonɗini Allah
joni noon an andi ko jiɗɗa gollude ko gollu ɗum an ko leftata min ko haadata tan koye aduna he minen kay min kuli ko mo ganduɗa ene wawi fiide min ɗo fiyoyo min janggo min ko o min kuli kono an mo ganduɗa leftama ko ɗo tan haadi ala an min kulanima joni noon ko jiɗɗa fo wat min ñaagui Allah ko yo hokku min muñal hayso jogoɗɗa ko hirsude min yomin maayi min goni gonɗinɓe Allah ɓe kalde e mabɓe makko kaɗo haala min gonɗini joomi amen noon min jiiɗi ko Allah yaafo min bakkatuji amen ɗimin gaddino wadde e banggue mbilew Allah ɓurma moƴƴude an jobdi somin ɗoftumomo ko yoɓata min ko ɗum ɓuuri an ko joɓata min ko somin jeddi oɗo Allah ko leftata min ko ɓuuri bonde ɓuuri sattude ɓuuri juutde e ko jogoɗɗa leftude min ko minen noon min cuuɓima Allah ɓaade ko ni wayi min dañi hakkille min jii gonga Seydi Saar ɓe gardi e makko ha ɗo e on ɗon saaha mi artira e ma konngol e on ɗon saaha jokken golle inchallah ceerno Khalidou ɗo garɗen hatuɗo ɓeɗo henna wileɓe ɓerɗe men dutte Allah subhanahu wa taala ko hunde mawde no fewi enen eɗen mbaɗa erago tan kala gollotoɗo golle bonde jaaha woni dabra yimɓe ne bonna dewle yimɓe ne lotta yimɓe ne badda yimɓe pooli ene ñaama ɓalli yimɓe yoɓen tinno kañumen ɗacceɗe golle bonde garta Allah subhanahu wa taala neɗɗo sene wawi loote yimɓe ɓayre looteɓe dañal looteɓe yidde looteɓe uditare ñoote ɓerɗe ɗe gadde ɓerɗe gilli goppon dabare neɗɗo so arema bonnanam nawlam o salo so arema bonnanam o salo so arema waranam o salo so arema lottanam o salo tawno o waro kudema kede nafma yiɓeɗo wileɓe nanma e laabi temedere kono ayi hande cujji gacci kala duttima e Allah subhanahu wa taala an jibinɗa koye diine l'islam mawnuɗa koye diine woto bonnu hoorema sababu ni wutiyel walla cakayel walla ni ujunnaji setto haydara nafatama dabare moƴƴani nafata goppen ha laaɓa gartene Allah subhanahu wa taala ceerno Khalidou wileɓe gonɗini Allah subhanahu wa taala joni noon no Fir'auna waddi e mabɓe Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi kadi mi weltima e namdal maɗa joni noon ɓe gonɗini Allah ɓe kalni Fir'auna kaɗo haala laabka laabtuka e on ɗon saaha Fir'auna ala ko wawi wadde so wona deeƴa ko wonno koye guijade omo ƴeewa koɓe mbi eɓe gonɗini ko soɓe duttoɓe mbasa gonɗinde o tawi noon kanko Fir'auna ɓeeɗo wileɓe ko kalata ko gonga e mabɓe koko gonɗi e nder ɓerɗe mabɓe ala ko wawi ittude hen o andi ɗoɓe dariɗo wuurdeɓe e maydeɓe fof foti hen koɓe gonɗinɓe ɓen yimɓe ene goodi e aduna ala ko jaggiɓe e gonɗinde hunde so wona yiide ko laaɓi soɓe jii ko laaɓi tan ɓe gonɗinat kadi soɓe gonɗini ala ko wawi ittudeɓe hen ɓen yimɓe ne goodi kamɓene ɓeɗo ɓe jii gonga ɓe gonɗini Fir'auna waɗi hunde foof o gijimaɓe kono ala ko nafi ɓe kollimo war min kono min maayi ko min julɓe min daña weli wi Allah janggo min naatoya aljanna e on ɗon saaha o ɗacciɓe kanko Fir'auna ay ɗon tan sababu nde ɓe gonɗini laatima woodi woni gonga dendagal banu Israila en koreji Musa taw ko ɓuuri hewde hen wonti hefreɓe gonti rewoɓe Fir'auna haɗata noon ene heddi e mabɓe julɓe ene ndewa Allah kono ene cuuɗa kono ko ɓuuri hewde hankkadi woppi nde won noon ñande fo tan suuɗo so ɓooyi tan sa renaki goɗɗum yantani hen e on ɗon saaha ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa eɓe mbeeɓi ko mabɓe ko ne weeɓi iwa ene waɗi yimɓe noon hay sinno ne muusi soɓe gandi koɓe goni ko ko gonga tan ɓe continat hewɓe nan goppi kono ñande ɓeeɗo wileɓe gonɗini Allah nde e caggal nde ɓe jii ko annabi Musa holliɓe e nder banu Israila en koreji Musa wontunoɓe rewoɓe Fir'auna wontunoɓe hefereɓe fodde 600 ujunere e mabɓe ñane hen ɗon e ɗon gonɗini Allah caggal nde wileɓe gonɗini Allah
temedde jeegom ujunere jeyaɗo e banu israila en ñande hen e on ɗon beetawe caggal nde wile ɓe gonɗini Allah kamɓene ɓe gonɗini Allah wile ɓe gonɗini Allah ɓe kuli ɓe cikki ɓen ko wareteɓe kono ɓen peññini gonɗingol mumen Allah pawi hen gurdam e mayde laatima kamɓene ɓeega ɓe mbi minen foof min gonɗini Allah ɓe dutti e annabi Moussa ɓe dogi ɓe kettoyi caggal annabi Moussa kamɓe ɓeeɗo banu Israil en temedde jeegom ujunere ɓe darodima e annabi Moussa wileɓe ɓe dogi payi caggal annabi Moussa joni noon Firawna heddodima o heddodima e qibɗiyankoɓe koreji makko e hunde e banu Israila en kadi ɓe cuwa taw gonɗinde ɓe ko noon ɗum sifori e on ɗon saaha Seydi Sar mi artira e ma konngol jokken golle inchallahu taala. eskey hulnoɓe Firawna duttitima annabi Moussa wileɓe nana to annabi Moussa ɗiɓɓinaɓe keddodima e Firawna eɗen gandi ko neɗɗo bonɗo mo yejjitta ko haydara e golle mum bonɗe joni noon ɗo hankkadi ɗoɓe gardi ha ɗo henna hol golle bonɗe ɗe Firawna miiji wadde Moussa yimɓe muɗum hankkadi eyyi Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol ɓeɗo kay hankkadi ala no mbatta so wona Firawna deeƴi holno waɗi o deeƴ tan joni noon o rutti o hucciti e yimɓe makko ɗiɓɗiyankoɓe kanko Firawna ɓen kam jogorani abbade annabi Moussa nde won noon lasli mabɓe ko keferu ɓega noon lasli mabɓe wona keferu Israil naɓe ala lasli mabɓe andira lasli mabɓe enen foof koye lasli mabɓe ndewɗen nde won noon kamɓe ɓe gummi koye annabi Ibrahima mo ganduɗa o ɓami haɓanade Allah o ɓami wonde dewo Allah gila omo woni nder reedu so nene makko wi ene sujjana sanam o feto o forta koyɗe ɗe nder reedu to e juuɗe ɗe reedu ndu Moussa nene makko ronka sujjande sanam eskey o gorko on ɗon annabi Ibrahima ko on koye makko Israil en fof jalti sibi Israila fuddi koye annabi Yaquba noon immi koye Ibrahima sibi Ibrahima jibini Ishaqa jibini Yaquba jibini Yusuf e mawnum en ene jeeya e mawniraɓe Yusuf ɓe mbiyataɗo laawi noon koye on ɗon laawi annabi Moussa oɗo yalti sibi laawi ko tanum annabi Moussa jibin ɗum ko biyeteɗo Imrana jibin ɗum ko biyeteɗo Yashur jibin ɗum ko biyeteɗo Qahas oɗo jibin ɗum ko laawi jibin ɗum ko Yaquba jibin ɗum ko Ishaqa jibin ɗum annabi Ibrahima wadde noon ɓeɗo lasli mabɓe ko wonde julɓe kono noon Firawna kanko lasli mabɓe ko wonde heefereɓe wadde noon banu Israil en temedde jeegom ujunere doɓɓe fayi to Moussa ɓe mbaɗi ko hunde ɓe garti ko e lasli mabɓe dariɓe woni qibɗiyankoɓe dariɓe caggal Firawna jahani ɓe ɓen dari ko e lasli mumen lasli mabɓe ko keferu eyyi ko ni ɗum sifori e on ɗon saaha noon o huccita yimɓe makko kanko Firawna yimɓe ɓe keɓɓiti mbimo an kam Moussa Firawna a jogor ɗaccude oɗo Moussa tan kanko e yimɓe makko ɓe bonna ndiɗo leydi eɓe noddito ko lundi sharia maɗa an ko an wonno Allah an rewete ɓe gadda goɗɗum ko rewete ko wona an e nder ndiɗo leydi goppiraɓe noon Firawna heɓɓiti wi ma en mbar sukaɓe mabɓe worɓe ɗaccen sukaɓe mabɓe rewɓe no mbaɗanno ɗen ɓe gila adana ni aɗa andi nde annabi Moussa jibina nde tawi ko sukaɓe worɓe ene mbare sukaɓe rewɓe ene goppe sababu nde hulde ɗeɗo golle ene garoya kisa Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi annabi Moussa nere makko e bab makko ñande o toɓɓete ko e nder galle Firawna ko maleykaji yeehi ha galle yummum annabi Moussa ɓe ndondi yummum annabi Moussa ɓe gaddimo ha e galle Firawna taw bamum annabi Moussa ko wasiru Firawna ko ɗon liggoto
ɓe gaddimo ɗon firawna ne woni nde suudu no ɗaani malayikaji gaddi yummum annabi Moussa dokkimo bamum annabi Moussa ɓe jiidiri e on ɗon jamma ko ñande hen Moussa toɓɓa koye nder galle firawna taw noon e nder on ɗon saaha omono waroya sukaɓe worɓe jibinaɓe kala on rentoto ko woto laamu makko bonde caggal o nani e nde ɗo hitade cukalel gorel no jogori jibinede ko ngel bonnata laamu ma ay Allah addi Moussa toɓɓa ko e nder galle firawna ene waɗi noon weedu e nder galle he ene mbiyata piscine nde ɓe gayni jotodirde yummum annabi Moussa e bamum malayikaji nawti yummum annabi Moussa bamum annabi Moussa naati en ɗum ɗon weendu e on ɗon piscine o looti o gasni o jokki golle makko ɗe o waɗanno ay Allah no wayi hawnade Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou laamu sene gasa peeje fof ngala tene ko ɗon laamɗo ɓuri hewde peeje tene ko ɗon peeje gasi ha laaɓi ceerno Khalidou yewtere men naywi hankadi ni en goɗɗoyi joni noon Firawna sappima ma war ɓiɓɓe maɓɓe worɓe suka maɓɓe worɓe caggal hankadi ni ko ɗum koye heddotori Moussa kañumne darima ɗo dariɗo Firawna holko wattini wadde ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ceerno Khalidou kay Seydi Saar mi salminima laawol gongol Firawna hankadi ala ko jogiti sowona wiide ma en kirsu sukaɓe maɓɓe worɓe no gownoɗen wadde gila ko adi ni ɓooyide ɗum wayri waɗede de gaccen sukaɓe maɓɓe rewɓe ay enen ɓeeɗo ko enen jogori folde ɓe ndeeƴe tan ma en mbaɓɓinima en hankadi o sappi cappoje kewɗe kamɓe qibɗiyankoɓe koreji Firawna banu Israila en ina keddino ɗon ɓen cuwa taw fata to Moussa ɓe nani kaɗo haala woni hen e maɓɓe bandiraɓe mumen jeehi to ɓe jeehi ɓe ñummani ɓen ɓe mbi mbaɗe sesanen komin aroɓe kono noon gandeyde Firawna o haali ɗum o wini joni noon ɗum yaaɓe to Moussa ɓe nani ɗum mawni e maɓɓe no feewi ɗon noon ɓe ngari ɓe gulliti annabi Moussa ɓe mbi aha minen de habaru ari e amen ɗo Firawna haali ɗum ɗo Moussa heɓiti wiɓe istainu billahi wasbiru mballino ɗeɗo Allah muñe ɓeɗo ko jogori wadde en ko gande ndiɗo leydi ko Allah jeeyidi Allah ene jogori rontinde e mayru noon kala mo wela e jiyaɓe muɗum gande wattande janggo yettetende nde daña ɗen ɗon battana tan mbiyami yetti Allah wattande moƴƴere wodane ko hulɓe Allah gande ko onon jogori rontoyde ndiɗo leydi ko ɗum woni haala ka ɓe keɓɓitimi ɓi Moussa udina min qablu min leftama gila ko adi aɗa ara e amen e caggal nde garɗa e amen kadi min leftama ɗum ɗo ko woni lefte kay yo darto hankadi kamɓe banu Israila en Moussa heɓɓiti wiɓe ene wawi joom mo gonɗin ɗon joni mo jiituɗon woni gonga o ene wawi mo o halku añɓe mon ɓe o lomtina on e ndiɗo leydi o ƴeewa ononne ko jogorɗon gollude ɗum noon Seydi Saar ko ɗo kanne tan yewtere nde so hawri e welede Allah so Allah hokki en hawde janggo e on ɗon saaha jokken qissa annabi Moussa hakkude makko e Firawna inchallahu taala mi salminima mi duwanimama ko gonuma mi duwanade mi salmini dendagal hettiyanke to wawi wonde foof e jokli windere nde en ñaguima du'aw en duwima en ñaguima yafuya to banggue men en jaafima ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon Khalidou Abdullaahi Sy gorko mo soringo kono noon taweteɗo e leydi France ɗo e wuuro men wiyetego Sendié des Vosges mi salmini dendagal mawɓe wonɓe e Sendié ɓe dewdami Allah e oɗo jama somi limti noon mi juumat kamɓe foof hay goto mi woppani ene e gardigue he noon ceerno Chouaibou so limtama ko kamɓe foof limta ko wona ɗum ko on calmini nene men taweteɗo ɗo en wiya Hawa Pendo
ko kanko woni nene men ɗo en calminimo no feewi. en calmini wandiraɓe rewɓe ene ardi e maɓɓe biyeteɗo Rugiyata Kuna Sy. en calminimo en nanni hen wandiraɓe rewɓe heddiɓe foof. ko alda e limtude en calmini dendagal julɗuɗo woni ɗum noon Seydi Saar mi ɗaccuma kadi ha janggo so hawde welede Allah yo Allah hokken hawde janggo e on ɗon saaha jokken qissa annabi Moussa e ndiɗo gaari bondi mbiyeteɗi Firawna. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jamaje bene de bordo minne julde jude mondo bodmanta annabi bordo ceerno Khalidou Abdullahi Sy mi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina duwa mo duyɗa o yo Allah jaabo ɗum jaɓanen enen kala musidɓe tedduɓe koɗo men ko ceerno Abdullahi Sy gorko mo soringo dande welde nde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar gorko mon dulumaji aadi men so jomiraɗo haaji ko ñalawma janggo jokken tarih annabi Moussa ha ɗo gasoyi kala inchallah. ɗum noon musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe dandamanoho sabu ɓerɗo minɓe yalfama adama kile kiñano danda